gila to asal nokku o ko ladde mere wonno Allah ne andi to mum ko ni muuyi wadde nokku o muuyi haaɓe o muuyno o reeni nokku o haaɓe o muuyno arduɓe yonti arde o addi ɓe o honniɓe ɗo e nokku he o holliɓe nokku o honniɓe heen omo waɗi heen ko waɗi heen ko omo waɗi e maɓɓe ko waɗi e maɓɓe ko ɗum waawa iwde sabi ko Allah waɗi ɗum gila to asal ko l'islam noon ko sifa Allah noon waawa waylade waawa iwde waawa wontude goɗɗum alhamdulillahi rabbil alamina ceerno wiyen tinno e diina men no moƴƴi tinno ɗenne kadi e kawral no moƴƴi ɓeyden tinnade e laabde e laɓɓinde koko laaɓi ko tan fokkitta faade e Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama yo Allah nawnan en ɗum yo Allah waɗan en noon yo Allah reen wa amma noon haalooɓe pelle garooje ɗo ɗe woto punte koye mon woto jamfoɗe koye mon woto bonnane koye mon ko wiyete ceerno ko yamirore Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam e yamirore Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wonde ɗo nde Allah waɗi ɗo nde wona neɗɗo o wiyete ceerno mbatte haqqille e ko Allah waɗi on jiiɗon ganduɗon ko so neɗɗo ari e mon on ganda to iwi on ganda to fayi haalni on haaju mum mbiyemo jehen to ceerno kabroyen ceerno no ceerno wi fof poftinon koye mon poftinon koye mon oɗon keɗo ɗon ko on ganda haalana on ko on paamata yo Allah dandu ko gollodirɗon ɗon fof ko gollodira ɗon toon ko gollodira ɗon toon fof nafata aduna ko nguuroɗen ɗo ko nguurondira ɗon toon fof nafata aduna nafata lahara lorat tan ɓayde ko ɗo Madina Gunas o haali haala mum o haalani haala aduna Madina Gunas o haali yamirore Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama e yamirore Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu nde ɓe mbaɗi e ceerno radiyallahu ta'ala anhu jaɓɗo wondi e ɗum hawra e ɗum koye nder aljanna o hoɗi ga aduna ga ala ko haali lahara